الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. bandiraɓe julɓe tedduɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam, on calminama, on jurama, on calminama salminago yimɓe aljanna. tahiyatuhum fiha salam. ndeysan alijanna almustafa nan toon. allah haaldema nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam oye goto men fo allah ma haalde mum taw tarjumane ala, taw traducteur ala, hakkude ma e Allah tan, an tan e Allah jiya Allah no lewlawol 14 o yi jomum ƴeewa ñaamo mum yiyata sona ko ardina, o ƴeewa nanon makko o yiyata ko sona ko ardina, o yiya yeeso makko, o ƴeewa yeeso makko o yiyata toon sona jeygol, o yi kulde e jeygol hal tawi so feccere tamoroje cakkoɗa mbale allumade danduma e jeygol. yo Allah dandude jeygol, Allah ewnima o wi ya أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نار جينغول onon gomri dande koye mon pittali mon e ɓesguji mon to jayngol koyi. waquduha الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ملائكة جاتت نانتو جينغول الله يا فندين بسمما يا أيها الذين آمنوا أنون غومنين بي وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا بسم ما يبن جولتي سبارة تقوساني فترة جيجي أها سامبيانم كمبيل أمين جولي مبابي فيلم أو مبابي بال أو أمين جولي tikka hen tikka sabu ɓe juulani fitta an ka giɗo Allah aɗa yiɗi Allah aɗa yiɗi min moƴƴere bandiraɓe sehilaɓe. nam ken Ousmane koye qissa abi bakri gonɗen o lomtima almustafa rutima e jomum. so almustafa rutima e jomira tan mbaylen diina o, kala bayluɗo diina almustafa o bonirama. ala inna alkhasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala dhalika huwa alkhusranu almubin. perti ko pertuɗo ɓesmu mum e golle mum fo o naati jeygol o yurmako o yafaka wala hawla wala quwwata illa billah. ko adi fo mbeɗa wasiyon e hoorem e hulde Allah, kulal Allah woni kartal nannowal aljanna ngal. hay giɗoma sehilma mo jadata o yaato ko kulde Allah. aha giɗoma koddiɗo ene raaɓa, koddigal ene raaɓa. almustafa sallallahu alayhi wa sallam hande ko aljuma mbiye sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله منتم على بسبه هنوكما يووس إجانتادي الله. المصطفى صلى الله عليه وسلم أوي هرجتو جدو مجاتا ياروكو غومدين ياروكو بيا أوي هاي نيام دما هر نيام دم سونا كل الله. نعم كدقل إن رابا. نعم الله تجري إن هاو ركع إن هاو يرمو إن هاو يعفو إن ونلد المصطفى أوي شكو دي أودو جدادو أودو كرسينادو أوي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. دين مكوك يرمين كاريكو universel وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. يم جنة جرب ورب ورب ألف ونفو كلام مدفتاك المصطفى وناتتا الجنة ولنا نوريانا من قطان بندرا بسيلم الله كموجه وتجي ملايكاج إن دوونو إن سبكاي كيكي جمعين يلام أورو يدا لفتو إن الله الرحمن الرحيم.
malaikaji rodi be arsh rahman be ken so halko be jamtoro haldu sesa aynam alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawla yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim 'adhabal jahim waqihim 'adhab الجحيم لا إله إلا الله محمد رسول إنك ينجرم إنك مجي إنك تندي إنك يرمى ونجوم سبحانه وتعالى الرحمن الرحيم أبي سبوي جاني إن الله بدي الرحمن الرحيم يرمى من السمور غافر الذنب سمور غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو لا إله وإليه المصير كون مكو بادن أمو يرمو بكار أمو يرمو جرمهران أمو يعفو بكار أمو سورة أيب جوميران أولو فري ريوين أفران ودنا شرك نينا بندم my boy my sherry my nyes mo never ngopen shirku mo jani bandiraɓe seynaɓe ɓen ɗon ronde ɓe arche mbi e allah eɓe subhino subaka kir e allah yurmenema huftidini hunde fo yaafo ɓen ɗon hunde fo aɗa andi hunde fo suuɗakima yaafo ɓen ɗon tuuɓe ngare tuuben wo tuubu ila allah tuuben e bakkar tuuben e ñoore tuuben e ɓaƴƴe tuuben e ŋoɓde tuuben bakkaruji men gadiɗi e batniɗe fof mbaleɗen jurmen jaafe wattaba'u sabila ɓe ndewi lawol almustafa ɓe ndewi diine allah o allah danduɓe e jeygol allah tagi malaikaji ɓenen jurmonen jafno en koye qissa siddi goɗɗa mi yejjitani ko hen gonɗen bandiraɓe sel allah jomiraɗo uyi e ibnu adam ƴe allah noddi kam min e ma allah noddi en lamɗo noddowo ganduɗa ɗaminaki ma hulde awa waɗandemo awa rokkudemo a wawa haydara awa waɗande allah kala ko joguiɗa ko allah rokkuma ko ganduɗa ko allah andinma ko pewɗa ko allah fewma ko cuuɗa ko allah suurma allah nodda ibnu adam hay min mbeɗe jeeyani ousmane jammali ngel ɗo allah wi ibnu adam ya ɓi adam la ilaha illallah sa noddi kam a jortima yurmedam ndeysan mi yaafoma wala ubali ndeysan hayso bakar ma heewi mi yaafoma allah wi ene yaafo uy e ɓi adama so bakkaruji ma jettima dow asaman a yafnimama mi yaafoma wala ubali e ɓi adama ndeysan so bakkaruji ma pore gabbe leydi a areyam a shirkani mi yaafoma wala ubali ay gabbe leydi ne mi yaafoma ko foti noon e yaafuya so bakkar ma fore gabbe leydi a ari a shirkinani mi yaafoma e ko foti noon e gabbe leydi la ilaha illallah hadith anas rawahu ahmed wa tirmidhi tongode mak 3540 allah ko jaforoɗo ɗum waɗi mo neldude al mustafa sallallahu alayhi wa sallam nam wona o wiyen daw o wi yurmene makko huftudini hunde fo ha tente ɓen ɗon sukkiɓe almustafa sallah sallam ndeysan allah wi wa rahmati wasi'at kulla shay fa sa'aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zaka allah wi yurmene huftini hunde fo ha tente ɓen hulɓe allah eɓe cakko asakal bandiraɓe seyɗaɓe walladhina yattabi'una rasula nabiyya al-ummi laysa ebe de al-mustafa sallallahu alaihi wasallam ganduda yirha bindi je o yirha bindi o andinama gandal adibe wattindibe nyande sulh hudaybiya makkanabe bi bindata bismillahir rahmanir rahim ali wi komin windobe bismillahir rahmanir rahim ladi ali hor bindata to woni hollam o wadi fiden mako o mumti ndesan o yirha bindi komo on andina ko yimbe e jinneji gandina bi sallallahu alaihi wasallam aynam كده عثمان قام هلكو يمرت يأمرهم بالمعروف على شرط هلكو وي وأدبي آية الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل عند مكة قل مكة طريق مكة من ده دفتر جديد إنجيل التوراة إنجيل بندرة بسيرة يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ليس إذا كم مجيء يمر مجيء هذا بنده هذه سنغرا هذه كده بانكري هذه سيجرد هذه نيور هذه فيد هذه وجر وهذه جفاد يمر جكر o yamira sadaka o yamira njuram o yari musud o yamira mojjal o yamira teddungal dum wadi Allah wi kanko nelaado o wi inna ma bu'ithu li utamin makarim al akhlaq o adi ko timmini jikkuji mojjidi o don foti nyamtinede bandirabe sehlan nam
ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث kala ko woni moƴƴere ko dagi o yamir ɗum o haɗi kala ko fewani arabe goto wiya an kam hol sababu gomɗinɗa jol makka sallah sallam o wi o meeɗa yamirde hunde hakkille wi ɗum ɗo ne forani waɗede o meeɗa hadde hunde hakkille wi ɗum ɗo ne foti waɗede ɗum woni diine men mo ganduɗa so neɗɗo wina haɓo ɗum o tampi way kono weddade hayre no weddade nangue kaaƴe ni mbiɗo ñifangal ɗo leeral wallahi kanko woni huwa aftar bandiraɓe sehila ɗum waɗa Allah wi inna a'taynaka al-kawthar فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر ركع كوثر كوبوج من فريقون كودني جرد أون وانتا دملها أبدا دنجو المصطفى أون موني بوران أون بونيران أون وون تاجو أون وون يفيت كان هو دبرد أجا بونو خسرا لا إله هو نفف بونانك أمنو هبتي أون مريواني المصطفى صلى الله عليه وسلم إيه نعم ود أبو لهب النبي هذا المصطفى ويتبع لك سعد اليوم oyi abu oyi nela sallallahu alaihi wasallam an tabban wodima halkare wodanima aya ummito asaman wimo tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad tabbat yada wodini abu lahab ha darnge daro kala golloɗo golle Abul Lahab ko ɗum heftimo bandiraɓe sehilaɓe o bonirama o bonirama jawdi makko joom suudu makko kamɓe fof ko jeygol ɗum waɗi kaɓiɗo al Moustapha ko jeygol fayi ndeysaan debbo goto tawi al Moustapha ne jooɗi sallah sallam wonde Aboubacry ko joom suudu Abul Lahab o wi Aboubacry mi nani sehil ma o ene ñiŋa min wi komin Abou Lahab en tabbat yada somi yiiramo fiyama hayre e hoore nelaɗen jodde Aboubacry ya rasul ande o yiyanima o guite makko ƴettama ndeysan guite ɗe o ronki yiide al Moustapha sallah sallam ndeysan o jangta sukaɓe ne jangga tabbatiyata omo huuɗa ha dargue daro kala kaɓiɗo al Moustapha o huuɗe ha dargue daro bandiraɓe sehilaɓe eyyi nam jawdi makko nafanimo laamu makko nafani ɗum waɗi on ɗon kaɓiɗo sabu Allah saabu laamu mum sabu jawdi mum ñande dargo oɗon ko wiyata ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khuduhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira fasluku o yehi gam yo laamu nafanima jawdam nafanima o habbe ceenuji o wedde e jeygol duuɓi capanɗe jeeɗiɗi haala makko mawmudi leydi ndiyam makko ko jeygol tuba makko jeygol silib makko jeygol paɗe makko jeygol hoore makko jeygol jagaɗa jeygol wala hawla so hoñi kadi ha wayno jawdi nawani ni kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqu al-adab so nguru makko hoñi o wattene nguru godgu malaika piyamo ɓooli jeygol o ruma e jeygol wala hawla wala quwwata illa billah ko ɗum ne won jeygol kabiru Allah kabiru al-Mustafa ko ɗo woni mafsir mum wala hawla wala quwwata illa billah in ummiɓe ɗo ceerno Ousmane hoto paaɗen ndeysaan en mbiya almoustapha sallallah alayhi wa sallam nen o maayi o suddama hankkadi en mbiya ubbama caggal ɗum ansariyankoɓe jooɗi ɓe goni yewtude ɓe mbi bandiraɓe sehilaɓe ko enen lobdoto almoustapha sallallah alayhi wa sallam oumar yehi to aba ubayde amir ibnu jarrah o wi abou ubayde holko kewi abou ubayde wi oumar wimo abou ubayde ko an lomtoto nelaɗo abou ubayde wimo e an oumar a meeɗa haalde bone ha pote oɗon ñalawma beɗa lomto nelaɗo taw aboubacry nan ɗo henne woodi garɗo wi onon koye ansariyankoɓe nan jooɗi ɓe mbi kañum lomtoto minen kotti on ko minen cuuri on minen dokki on minen kaɓa min mbaɗi hen jawdi amen min kotti nelaɗo ala fof ko min mbaɗani aboubacry noddoya o tawi oumar e aba ubayde jooɗi jewta oumar wimo ya khalifatu ya ababacre leñol nelaɗo koye oy ko woni o wi ansariyankoɓe nan jooɗi ene jewta ene jiɗɗo lomtade la ilaha illallah mouhammadou rasulullah aboubacry ɓe gaare jehen ndeysan ɓe moydi saabi allah ɓe garani taggue en ɓe gaari ko jokkude en nam aboubacry ari oumar wina haala aboubacry oumar deƴƴu ndeysan aboubacry bandiraɓe sehilaɓe on kotti nelaɗo on moƴƴe nelaɗo maayi noon kono arabeɓe on jii noon mbayi ɓe jaɓanta sona Quraysh ndeysan son awsa so ƴetti laamu ngu hasraj mbiya kañum ƴettat so hasraj ƴetti awsa foɗonoɓe aha yimɓeɓe jaɓata sona ko woni e Quraysh minen goni président onon goni ministre uji ndeysan aboubacry oumar weltu jooɗema o wi ansariyankoɓe keɗemi haala noon abou ubayda nani oumar nani mo cuɓiɗeno hen foof kañum laamoto julɓe kañum wonata khalifatul moustapha sallah sallam la ilaha illallah ya aboubacry itti hen hoore mum ha laaɓi oumar wimo ya aboubacry an julni men nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wuuri
alomtima e diina mbasa lomtade gede aduna diina o ɓuuri himmude gede aduna ɗe o wi Aboubacry wertu jungmami bayewma Aboubacry werti Oumar Baye Abou Ubayda Baye ansari en koɓe Oumar mi bandiraɓe julɓe oɗon cikki ene wela on tan ƴeɗon ƴetton laamu Aboubacry ene jooɗi ɗo laamu ɗon woɗon khalifata al Moustapha sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi wallahi ɗum min mbawa wadde ɗum ɓe ummi ɓe mbawi wi Aboubacry Siddiq bandiraɓe seyram khalifata al Moustapha sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah inde san Abou Ubayda Amir ibn Jarrah o wi Aboubacry sani ithnain an yaade nelaɗo an ɗannude makko nelaɗo wi dame fof no udde ha heddi damal Aboubacry ndesan nelaɗo wi holmo ɓurɗa yidde o wi Aisha o wi deftere o wi bamma oɗon fotani lomtade oɗon foti lomtade al Mustafa sallallahu alaihi wasallam thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana nela sallallahu alaihi wasallam o wi leñolam ɓuuri hen yurmade leñolam foof ko Aboubacry ndeysan as-Siddiq hadith rawahu Tabarani sen guuri ha yontere fande kalen premier discours Aboubacry ndeysan gila ñaten o ɗanaki duuɓi ɗiɗi omon haaɓe omon ndeysan fewna omon défendre drapeau la ilaha illallah mouhammadou rasulullah araɓeɓe hewɓe candulel ɓe mbi ko annabaɓe ndeysan sahabaɓe hew mara caggal nela sa sallam ɓeɗo tampi hen ɓeɗo piri hen ɓeɗon perdi hen jawɗe ɓe pirin pittade kono ɗon ɓe joƴƴinani drapeau o ɓe jaltani groupe ɓe gaddani mbiyani min tampin en ko min on ko foti nene bere wone ɓernde mum e mawni kinar o natta aljanna mawni kinoɗo jaɓata gonga o yawo yimɓe celiɗo gonga wiya Allah wiya ala non c'est à dire parce que à mon avis wiya nelaɗo wi non tu peux laisser il faut pas perdre à mon avis je veux réfléchir je veux penser ɗum ala e diine bandiraɓe seeram nela so Allah wi subhanahu wa taala ko Allah wi wona min wi noon wona al Mustafa wi noon وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يقولوا خيرا من أمرهم ودناني جولدو دبو اي غوركو سو الله ان لا دكالي توحين كونغول سو فيتان ما بينا بيو تفترا بكار ما مو الله سور ما او مباسا ويدي مين سو بكار لوبانو هاي غور حالتا هاي غور نياجارا هاي غور ويلتورا كونو الله كو جورمو رود كو جافرو غاري توبانن الله e besguji men bal eden jurme den jafaden aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum fastaghfiruhu ghafurur rahim